a ñaantiima. A mawnini ñalawma o de. Alaa e sago. Eey. Ko Allah idi mawninde ma. Te Laylatul Qadr. Jamma mo korsinmi noon. Ñalawma mo korsinmi sa. Sa wi jamma wayni jamma o tan. Ɗo kam so hiiri haa conférence uji fuɗɗi, ma welne. Aɗa anndi Ceerno Mody? Laylatul Qadri. Koorka ko ñalawma gooto. Ñalawma o ko majjinaaɗo e nder lewru koorka. E nder balɗe 30 he, ñalawma o koko majjinaa. Kono balɗe 30 ɗi ñalawma gooto tan yiilte heen. Yiilte heen. Jooni noon neɗɗo o, so tawii aan aɗa ƴoƴi gila goo koorka puɗɗorɗaa waɗde Laylatul Qadri haa 30. Ma yiitu ñalawma o, jamma o kay gona. Eey. Ma yiitu ñalawma koorka o kay. Eey, eey, wona? Eey, kay. Ayi jamma Laylatul Qadri, to Allah wiyata, "Inna anzalnahu fi laylatil qadri, wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri khayrun min alfi shahrin." O jamma gooto on ɓuri ujunnaaje jammaaji. Jamma gooto Laylatul Qadri ɓuri ujunnaaje jammaaji. Ndewa heen Allah e jamma o, no ɓuri ujunnaaje jammaaji, jammaaji. Eey, kono kay Amadou, min ɗum sam cinin ɗum woppata jamma Laylatul Qadri, mi juula ko juulatnoomi ko fof noon wo. Eey, hon woppooɓe haa ɓuri jaggeede ko 27. Jamma o. No yiɗaa heen kadi juulde naafilaaji. E jamma Laylatul Qadri. Hakke ko mbaawɗaa. No jogii kadi duwaaw duwateeɗo. A faami? Duwaaw o, aɗa anndi Allah, omo nana Pulaar. Allah kay hay Angale. Omo nana Angale. Alaa fof ko nanata. Ɗum noon, so a duwiima e ɗemngal ngal nanɗaa ngal, aan tawa Quraan o, Allah jaaboto. Eey. Eey. Nda Allah kam alaa nationalité, ko passeport diplomate. Mbiyata ko so a naafi jamma, mbiyata ko, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Allahumma. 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 Innaka. Innaka. Afuwwun. Afuwwun. Tuhibbul afwa. Tuhibbul. Afwa. Tuhibbul afwa. Tuhibbul afwa. Tuhibbul afwa. Fa'fu anni. Fa'fu anni. Ya aan joomam. Eey. Ka jaafotooɗo. Eey. Kala jaafniiɗo mo jaafoɗaa ɗum. Eey. Ya yaafo. Nden nde o yaafo ma. Ɗum de, ɗum ko discours baɗɗo solo. On duwaaw ɓuri suɓeede e jamma Laylatul Qadri no duwee. Ndeysaan. Caggal no mbaɗɗaa naafilaaji ma. Ndeysaan. O duwaaw njaggata. Aɗa anndi Amadou, min no paamirmi ni, elle Allah alaa intention naatnude hay gooto jeyngol. Jooni, mi aran ma ɗon. Allah so ƴetti aduna o fof, naatni ɗum jeyngol, holko nafata mo? Haydara. Allah so ƴetti aduna o fof, naatni ɗum aljanna, holko ɓeydanta mo? Haydara. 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 Ɗum noon, kanko a hulataa maayde, kulataa ko jeyɗo maayde o woni Allah. Eey, ɗum kam goonga. Kadi neɗɗo, geɗe ɗee ɗo, a waɗat ɗe ma gila ɗe ngaraani e ma. Gila aɗa selli, ɗaminoɗaa ñawde. Gila aɗa dañi, ɗaminoɗaa waasde. Gila aɗa wuuri, ɗaminoɗaa maayde. Eey. Ɗo so a yii ɗo hangaaɓe heewɓe, ɓe dañno, ɓe ɗaminaaki waasde. Gasi, ɗum ɓe mbaasi tan ɓe kaanga. Gasi, gasi. Ɓe mbaasi tan ɓe kaanga. Ɗum noon, oɗo jamma, ko jamma jiɗaaɗo. Kadi neɗɗo dal, min mbiyatmi min hoore ma, gila goo koorka mbaɗta Laylatul Qadr. Puɗɗorɗaa Laylatul Qadr ma haa capanɗe. Te Amadou, aɗa anndi min ko ɓuri kam welde o Laylatul Qadr? Koko hawre ñalawma Nelaaɗo jibina. Altine. Altine. Aɗa anndi altine kadi kon ñalawma Allah horsini. Gasi. Kono ko double bonus woni ɗon. Geɗe Nulaaɗo fof ko altine. Eey. Altine o jibina. Eey. Altine o feɗi. Eey. Altine o arti Makka. Altine o, geɗe Nulaaɗo fof ko altine. Fof ko altine. Ɗum noon waɗde altine ko ñalawma mo nganndanɗaa ko ñalawma tedduɗo, ko ñalawma mawɗo. Ndeysaan. Anndi de on nganndu? Yaani on nganndaa kay. Amadou, min kay a trompi kam. Ala. A trompi kam. Eey, ɗum ko tawi a waɗaani ɗum ñande heen e conférence sukaaɓe rewɓe. Conférence? Alaa, gooto fof ga woni point fort am. Aɗa anndi geɗe ɗe mbay kono football e basket ni, wonaa fof ko sport. Aɗa anndi kam so a waɗiino ɗum e conférence o, min keɓ reliquat o. Kono a wiyatno a ƴettatno reliquat Laylatul Qadr ƴeewa. Eey. On noon point keɗen jewti ɗum. Point goɗɗo, ko tawi Amadou, nganndaa ɗum ɗo ko Allah haali fof, mbiyaa ka ñaw, te a ñawaani. Ngannduɗaa e geɗe Allah. Allah tagi fonda. Allah tagi fonda. Ka wago mo noon. Wallahi on ka wago mo. Ndeysaan. Allah no heewi yurmeende. Allah no heewi yurmeende. Yo yaafo en yurmeende makko. Yo yaafo men. Nda Allah kam so rewi men e geɗe men, nawa men jeyngol. Allahu akbar. Nda enen ɗiɗo ɓe fof en njehii ɗo passion ñaamoyɗen. Kono yurmoto. Way Allah ko joom yurmeende. Ya Rabbi, lakal hamdu. Saha neɗɗo noon yiima an ñaama, wiima an sa rena, sa maayi naata jeyngol. An aljanna ma. Wata ko bamma ko jeyi, jogii caabi jeyngol walla? Walla caabi aljanna. Walla caabi aljanna. Allah dal yurmeende makko. Nda Amadou, Allah ƴetti heefereɓe heewɓe naatni aljanna. Gasi. Wona? Gasi. Eyyo. yooɗi, yooɗi, yooɗi. A jaaraama. Ha? Ça va? Ko yaltay? On ñantima koy. A yii. A yii de. Machallah. Ko mori ɗon ni? Ko juma to min yaano. Juma. Ka fewnete beñeeje ɗen toon ka e juuji ɗi. Ah, eyi, keblogol leesul kadiri. Eyo. Ah, on moƴƴini beñe, on moƴƴini jus. Eyi, en mbaɗi fof. Eyi, ɗum no waɗi fayida. Kono noon mbiɗa yiɗi yewtande mon seeɗa. Ay, leelatul qadiri. Eyi. Wona ñaantaade, wona jaagar jaagari no paaɗo yannge ni, wona kadi lippo leef, wona 72 heures. Leelatul qadiri koko ɗo rewete Allah, to ñaagete Allah jaabo. Ɗum noon, so on njehii jamma Laylatul Qadiri, pamɗine koyɗe, woni jaagar jaagar wurti wureeɗo ɗo njaha tan e nder worɓe ɗon taaɓo, worɓe ɗon njaha ɗon ngarta. So on njooɗiima jonde mooɗon, ngone e duwaade, ngone e zikrude, ngone e innude Allah. A faami? Sabu jamma Laylatul Qadiri to fajiri o seekata, Allah nilata hay maleyka gooto. Kanko arata haa asamaan njeeɗi biijo, o tawa o diima e aduna o. O wiya, "Hol ñaagotooɗo mi rokka ɗum? Hol jaafnotooɗo mi yaafoo ɗum?" Ɗum so yo Allah danndu en so tawi ko malkisaaɓe, tawata kono kara. Hurr, harno leli. Malaaɓe ɓe noon tawata ɗumen ko nder jamaaji e jumaaji no zikra Allah, no inna Allah. Ay, ɓeen malaaɓe njaafaama. Ɗum noon, so on njehii tinno ɗon. Kaw Amadou. Wona. Hannde mi jaɓinimaama. Ah. Seydi maɗa ɓuran. No, weltima. Sukran, sukran. Sukran lak. Sukran lak. Machallah. Ewa, no wayi ko keblaniɗa en hannde kumtude? Eyi, kaw Amadou. Kono nde firem hiraande. Ana yi barmeeji. Barmeeji jeegom nene pawa. Ñaamde nene sari. Gasata, enen fof kay toon tan njaani kirtoyde en. Toon kirtoyde? Est-ce que mi faamiima an. An kam a paraani waɗa mbinɗo ko ñaami. Madame Ba, Mamadou Yalma, Madame Ba. Eyi, ko goonga. Hannde ko pawɗa? Minen hannde kadi, minen kadi min defaali. Nonde sankoraɗo. Hannde kay, hannde defugol alaa. Hannde, kere on anndaa monsieur le maire, Daouda Dia. Eyi. Mo totti moodi an mbuuɗi buy. Pour? Ɗum yo soodu ga'i nayi. Ga'i? Ga'i nayi moƴƴuɗi. Kono ɓay moodi an ko neɗɗo feewuɗo. Kan kadi o yahi o soodi, o ndaari ɓurɗi moƴƴude ɗin ka marché. O addi. Te nayi ɗi ne payi. Nayi ɗi, so a yii ɗi tun, a yi, a ndaaray ɗi tun, reedu ma ndun heewa. Teewu buyno ton. Kala juulɗo hannde, so a yahi ka juma, wallay a ñaamay haa reedu ma ndun heewa. A ñaamay weltoɗaa, a yaray jus, a ƴakkay beñe. An, ɗum wona yange. Laylatul Qadr ko rewde Allah, wona ñaamde jus. Mi ƴetti o nder. On tekkinaani geeni kay no champion roi des arènes. An kam binndu ngel wujel mi anndiraama ngel. Ngel kam Allah nani ka luɓaaɗo ngel. Ngel meeɗa ngel ɓoornaade. Ɗi goonga. Mouhamadou yalti golle o. Ceerno Mody wawno oñaade. Ceerno Mody feew, yo ko fotino nayi. Fulɓe kepte duuɗe, fulɓe totte pullo fof. Ha? Woɓe kay ko Dawda Dia totti furwi en pomme banana kono gay. Mor Ceerno Mody. Tan ɗon ngol fof ko woni. Désolé. Ayyo, Allah, Allah adduma. Amadou mbaɗɗa? Allah adduma, ko ami faala, dam. Na? Ko ami ƴeewoyno ka juma to. Koɗi jam? Jam ɓolo. Awa, mi yahi to, min, mi yawno ka juma to, kono mi arti har lan ari lootagol nga andi men gayni hirsude nayi ɗi batte ƴiƴanɗa, mi arno mi looto, mi sanji, miɗo yaade to, mi organisa quoi. Yo, batte hirsugol ɗin ɗon nayi, ko ɗin ɗum addi haala ka. Haala on ɗum? Mamadou an, Mamadou a na neɗɗo. Hakkunde nge Allah an a wona neɗɗo. Hande kadi. Affaire a wonde neɗɗo. An Mamadou, an a majjani hitande fof. Ko mo, Ceerno Mody oɗo tottete kaalis nayi fi Laylatul Qadri. Ko fi honɗum jonneɗa buuɗi, janfoɗa Ceerno Mody yaha sodoya nayi? Ko ɗum ɗon tun woni problème on? Ɗum na problème ni, a yaw ɗum. Jettolam. Hande ɗo joni si tawi Daouda Dia ƴetti jonni secrétaire mum yo ar jonna lam min Mamadou. O innaali yo jonnu Ceerno Modou. So inno mi jonni Ceerno Modou, mi jonnana. Kono inni o jonni la yo mi yaha mi sooda nayi ɗi. Mi yahi mi soodi nayi ɗi, mi naɓi mi hirsi. Ko ɗum mi waawi, Amadou. So wi ya jonne secrétaire o addima mi yaha o oye. Salo. I, o, o. Fiyon. Mi waawata ɗum ɗo. Heɗitoɗam mi yewtana. Ani nde ñande kadi, a ko ko mi nannoɗo yewta ɗo fii sukkarje ɗen. Ko addano ɗum. Na onon sendi? Eyi. Min mi mettini fii ɗum, mi mettinaali ka. Yen accu hakke tun mi yewtama, accu hakke. Accu hakke. Daouda Dia mo yiyata, on mo sendindira, o ko pullo Guinée, ma o ko pullo Sénégal. Kanko o alaa ɗum. Ko an Amadou o haasidiijo, ko an woni waɗde ɗum ɗon. Hay Ceerno Modou o alaa ɗum ɗon. Ceerno Modou ni si anndi ɗum, o mettinta ɗum. Ɓay noon an mi anndaa ko jokkirɗaa lan, a heɓay lan. Min noon yaafo. Wonaa goonga. An a wonaa neɗɗo. Hiɗa yaafo, hiɗa yarlo. An a wonaa neɗɗo ka mbabba. An a wonaa neɗɗo. Ha? An a waɗi waɗde agressé arsukaaji janani. Ha? Ayi mo kotuɗa aɗa waɗa agressé arsuku muɗum. Ɗum ko ɗenɗuɗo arsuku janan. Ha? Pullo Fuuta kay heewi sodde ko pomme walla banana walla fruit en, kono on Pullo Fuuta sodoyde nagge. Ha? Allah bonni o mbaɗono garab garab.